nagge mayirnge ni hirsaka dagaki yeyi goldum woɓɓe go non sina yiɗin ɗi mayi ka lawol ma dammiɗi ma hay gertoɗo ɗen ɓe naɓay ɓe yeeya ɗum e jogiiɓe restaurant ji ɓen prix mayɗo tawi joni singe wurno ko million nayyi ɓe wawi yeyde ɗum joni 2 million tuma 1 million 500 no waɗede harmi ko wana noon kose yeeyatake e beere koso yeeyatake e sanamu yeeyatake ina buuje ɗen ma kajuuje ɗen siko waɗowo ɗe beere moƴƴineɗe ɗum beere hara dagaki yeeyugol soɓeeji soɓeeji ko yaltata e neɗɗo kon ɗum kad dagaki yeeyugol joni si tawi ko anduɓe no ɗum dunci torte wattayɓe ɗum engrais joni ɓe jogui machine ji ɓe reforma e ɗum ɓe watta ɗum goɗɗum go naftore ɗo karma koɓe no yeddodir sino dagi yeeyugol ɓen on e si dagaki ko ɓuuri sellude ko no okkugol ɓe ɓuuri moƴƴude ɓe waɗa vidance okka ɓe kono si on tigui yeeyiɓe kadi ɓa haray ɓe dunciitoray haray hino dagi o yewtuno hen wonde ngeygu wondungu e ɗayne bayul garar kala ka tawata ɗayne no nder toon e sodɗo ginnay simi anduno non are dagaki ɗum no jeeya e ngeyguji ɗayne ɗin yeeyugol goɗɗum ko andi wawata ƴettugol ɗum jonna soodu ɗon wano sondu ka hoore weeyo anan gani ndu ndu sondu wiroruɗami yeeyima ndu ma liƴƴi wonɗi ka nder ndiyan a anda ko ɗi jeelu a wataɗi hendade e yewtu ɗon kadi yanñuɗen fiwano aroɓe société ji nangga ɓe liƴƴi jogui ɓe batoje e alaji nanguirɗum ɓe ara ɓe waɗa contrat ji hakkude mabɓe e laamuji ɗin awa million ha sa bakari fiyo men nangu liƴƴi ɗo e nder lewru ma lebbi ɗiɗi ma lebbi tati ɗum noon fof l'islamu jaaɓa ɗum waɗi pellet goɗɗo e mabɓe ni soyey gasi ɓe yungui ɗon ɓe ƴawni ɗon e nder lebbi ɗiɗi ko joni ko 1 million de dollars ɓe yooɓi ɓe yunga ɗon ko tawata ɓe heɓoya ɗum 5 million de dollars fara ɓe yewa liƴƴi ɗin fof e si yeeyi ɓe yiiɗuɓe na nono ɗum ɗo simin anndo kon ɗo mi wakkilaki no gasa ɓe sooda ɓe yunga ɓe ɗon ka heɓude hay 800 000 dollars ɓe perda ɗum ɗon fof dagaki e yewtno ɗum no jeeya eɗen ɗayne e leeɓi wonɗi e guuri daabe wi daabe joni e hino sakari baalini leeɓi wonɗi ka guuriɗon heefugol ngol meka mi yeeyima ɗum ha sabakari o par ce que si mekama andata ko no ɗum woniri kono mi yeeyima ngol coñcol ɗo kono naya fontu so daagana yaaha ha hotoya kamasi fontoya a fontoy ɗon tawi ko dande lokke tun aray ko ɗayne dagaki ko noon e ɓiraɗam wonɗen e nder yeeyire mi yeeyima ɗam ɓiraɗam wonɗen ka yeeyire ɗo mi yeeyima ɗon ɗo 30 000 so on tigui ɓiri andoytako no wawi o ɓira henna alhamdulillahi no wawi o ɓira henna non non simiɗo anno kon ɗo mi sodata wona noon ko noon en janguno wonde joni hino coñci waaliɗi ɗo ma piiji no waali ɗo prix sertuɗo ena joni lammunnade masalan kala kami memi haray mi sodiray ɗum ɗon 200 000 francs mamiɗo bugade ɗo kaƴum kakom yanoy wo mi sodirade ɗon 200 000 francs maw ena joni kala komi eɗi o marchandise ɗo joni komi bugani ma o sa teɓɓitiki haray ko 200 000 francs ɗum noon fof dagaki ma joni hino leydi ndin ɗo bugo ɗo ko hayrne yanoy wo ɓorde ko dariɗen ɗo heeɓi ko hayrne yani ɗon mi yeeyima ɗum ɗon million ji ha sabakari ɗon ɗon fopp dagaki ko waɗi haray aɗoɓe soododirde soodude on tigui anda o andoy wo yeeso no gasa ko ni se hetta ɗon en janguno e jeega ɓum ɗum ko ngeyguji ɗiɗi e nder ngeygu wootu ɗum ɗon dagaki en jantino ɗum no jogui mbaadiji mbaadiji no wawi wi'ude joni mi yeeyima ɗum ɗo siko cash ko 100 000 francs siko ñamade
ko 130,000 francs ko inna wa joni mi sodi dun do woni e compte an joni non habota mi ya mi yida e kotirawa on da men di sondira men anda ko hondunge mum men yobata be wayno dira don hara be andali ko hondunge mudum be darni dun non daga tak si be darni goddunge mum si be serti hara hino dagi no jaya e mum mina joni mi yeyima o telephone do Hasa Bakari kon non ko shart an kadi yeya mi hunde kari piri kari jo daga tak mi yeyete ndu sudu an do kono ko condition o tere ma wondo nokku kari yeya mo piri kari jo daga tak tangi ni ko do darino de hande ko fuddorten ko none jedda bo on e ngeguji hadari din bay'u al-urbuni ko ngeygu ko ardinana ngeygu ko ardina urbun ko joni mi ara min na yeya hunde kari kon non wona hande mi yobata ko jango inna wa adai garanti mana adai reptirku ko mi nangire joni misal yeyo on no hulita oya ronko e aroyde kala na modon no gasa o heba kilian ben don kono bay o da wi no kanyu fodino wonde soday o ama kanko o respecta ko be haldi kon oya no ronka aroyde kilian on hara yahi joni a jogi do tumbere yetende arayna la fala tumbere de ko jelu 300 million ko onde yoboyta a ko bawo balde tati kono de do joni onde won e konti am tayende goddo de hula non taron ko arode minna joni awade do adado 10 million jogo di ko ender piri on jeya ender 300 million si aro ya sodi haray ko addoita ko 290 million addoita dido dair dido noga ko 10 million do si arali alhamdulillah dum do mi watta ka jifa no wi e konti deposit ma garanti joni si andi a perda on 10 million don si arali sododa be wakilo da sama kala tum firtin tama kono si tay hay hunde a tiale joda ngay hunde awi tun salla jabi aro ya joni ara do woni konti balle tatto ara e soda no wawi goddo yiwa ya tere nokku ko kabo do ngodi na non mi ah ka doktor mi ala yaado to ngoy ay mi noddo tabi salla jabi be anda be joro do yoda tere ma no ga ara goddo ari jango tun goddo ara na o tere do ko ko jelu yeto mo na mi goddo men ngaldi 300 million goddo e no acce joni ye yomi e mimi beyda na yon don 50 million 350 million e non mi firtata adi de oye na wagasi oye jono oya ha oye bira no kugo ronko ya aroide na hara mi lorike aske dun no wada dun no wada mo jino wadu gol command command jigo o be ya hay wada commando e easing ma e atelier ma e no kugo ka ta wata no wayi dum anade inna joni a wadne lan do ha sa bakari gasa tonti yaho yoy moyen dum o wi moy baya mo dina ga ba nodda gasa ko pa telephone jidi dani na telephone jidi wana sonja joni ko dum addi yimbe ben inna yo joni adda walina do goddum dum don ko e der pri on jeya sa aroyi ko dum non fodorte ko dum wite al urbun sura on fenyika en famido bay yari no dagi ka dagaki kanko do jetti tun ko gol gotol o wi dagaki o wi la ya juzu lil muslimi daganaki juldo an ya bi ande o yeyata bay'a urbunin ngeygu urbun wi da urbun ko ngeygu deposit aw ya akhudha al urbuni bi hali ma kanko yeyo on o jetta no wana sodo on dagi deposit gol dun do wana yeyo on dagi jabude on depo don o wi al hali
lima ruya annu sabuko filla kon e kanko nelado sallallahu alaihi wasallam wo annahu naha an bay'il urbuni onde o hadi ngungeygu do ngeygu tawat e no wadana garanti ado yobu gongol si on tigi arali o sodi dun do ngaray o perdi dun do so aroyi dun don fuddore kapiri fi on dum si woni o aroyali yoni on 10 million do mi nyamimo arali aybiro nokugo arali mi nyami on 10 million do ko yore hondo mi nyamimo an a hebali hunde juuda andi kal islam ko ganyan ganyan tan kan geegu ko ganyan ganyan de ko mi jonne goddum fi mi hendo goddum e juude ma jonno do a jonni lan memmi jonnali ma fus ko dum wadi e wi dum don dagaaki joni non dondo ko kongol karamo ko be go e maliki an ko ben imam ahmad fi riwaya kam be yari non sona sona mi yejjutu azakira angon fayanan imam shafi'i e abu hanifa fuqaha al kufa kambe be ndun elalano dagi ko wadi mondari sengo yeyo on dagi nay ko wadi himbe ben ko wiiden kom be buy respectata adiji ko halda ko no wayi o tardina dun don dumun ne jiwtudo o are en nano mi firti ko en dari ko wadami himbe kiliani arini do ha mimmi do jogi ka haldo den don wo be ni no dagi wa qala malik fi bayanihi imam malik maki ka fenyingo dun don taba o hadis do naha an bayil urbun hadis on yeddo dirasi mo selli ma so sella amma si tay hadis on selli hara ala ko wade sina jettu go non hadis gollitira ko ella on ko si tay o sella hara ala hara lasli on gollondire den ko no dagi imam malik maki fi bangingol ko wete urbun o wi huwa dun an yashtari ar-rajulu shay'a konde gorko sodata goddum aw yaktariya adabata ma oluwa dabe masiko oto summa yaqula refti o wi'a a'taytuka dinaran mi do jonnude ma do mbudu dinaru woto goto ala anni taraktu sil'ata sit ala anni taraktu sil'ata awil kira fama a'taytuka laka e hore sitayi mi accitoyi sodoygol o marsandis momi mo halduden do ma o dabbe momi wi mi luway do e juude ma simi arali luway golmo haray koko mi jonnuma o dinar do dun ko anje ko konti deposit e no mi waddo depo simi arali mi sod o mo ini mi arali sodo gol ko mi walli ni ga ko ngetta simi aro e sodo gol en fuddo ray dun don imam malik kanko o firiri ni be wi dun do dagaki on depo don no a joni simi na joni ngal o tol mada mi luwa e ngal e der lewru hasa bakari lu gongol hasa bakari mi luwinta e mi luwiro ita oto wangal en halde fotti hi jon non ko jang fadde jango mi aran mi minta sofer jong aranam aranangal he ene ko sir e ko sir a addu do seeda ko mi andi ko mi ko dun don wonanam mi walna mi bernanam fi wonde aro ye sa aro yali dun don ara mi ara hetata goy dun woni maana mu dun do bayul urbun no wawi ka no nata ka ngeygu no nata ka location ko wi dengol e ka mo jingol moƴƴinoɓe piiji ɓen hiɓe heɓa commande ji waɗaydi ɗin hiɓe heɓa sattede e muɗum si en wi'i o déposite ɗo dagaki waɗi joni wono usine so a yeehi joni a wi'i a faala o qualité ɗo e o quantité ni
on haldi piri on futti be mojjini fi ma sa arali sodogol dum no gasa siko goddo go be yeyoy dum o andi on sodudo faral sodde o andi jaka ko goddo mojjinanano ko commande goddo o wara piri on zemandi ko be anudu be mu hara ya lorri no la darra wala dirara wana ya lorru na ya jabu lorra gol goddo lorre ko na ya lorru goddo on al hali don siko non way tentini si tawi ko be andundira be huwondiral ha hande fuddi huwondiral sentugol huwondiral kessal don wi ugol no dagi ka be wada deposit haray mana on nonani muselli haray kala fara be hendal dido no timmiri ne wi'a on yon arka YouTube so ngari ka YouTube windon de inde de yeton hito winda yese mon do docteur Muhammad Wuri Bari maadu duude dina TV maadu ko sigan wodo gerdu wonno kon no serti sera se windi dum do dabite se dabiti yaltirani se yaltirini nyodjon innenen maadu nyodjon photo goddum nyodjen innenen do e innenen yaltirani o sendo o ino yaado video ke ngari ka do video hino video ji fulo o yeyi videoji.